bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko tintingol ziyara gadoriɗo wadde kala hitade toon to hayre law tawi waɗante on ziyara ko ceerno alhaji mouhamadou Zeynoudine gollannoɗo allah ko tiiɗi ko ɗum saabi ɓesguji julɓe nan duttiramo teddungal rewde allah e mawninde nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam e juurorade oɗo jeyaɗo allah ceerno alhaji mouhamadou Zeynoudine Ba toon to hayre law e gardugol khalifa o ceerno cheikh Omar Ba khalifa dine tedduɗo toon to hayre law tawi ko ziyar gadoriɗo wadde kala hitande toon to hayre law inchallahu taala le 13 ay 14 mars 2020 ko ziyar toon to hayre law e yesso gardugol khalifa o kono ko e yesso teddungal dendagal julɗo ɗo ina tawi jokliwi nder ɗi kala e yesso teddungal galleji dina taweteɗi e nder jokli ɗi kala ɗo e nder leydi Sénégal galle Cheikh Omar Al Fouti Tall ceerno Basirou Tall ceerno Madani Tall galle Seydi Alhaji Malick Sy radiallahu taala an galle ceerno Ahmadou Bamba toon to Touba galle Cheikh Ibrahima Niass toon to Kaolack e dendagal galleji diine taweteɗi e nder leydi ndi galle Seydi Alhaji Mouhamadou Ibn Saïd toon to Madina Gounass diwan Mollawu Ngenar Hebbiyaɓe Yirlaɓe Gosoyaɓe ha toon to Gambi Guine to Mali Mauritanie ɗo julɗo ina tawe kala ko e yesso teddungal jiyar gadoriɗo wadde kala hitande e gardugol khalifa o ceerno Cheikh Omar Ba khalifa dine tedduɗo toon to hayre law وكان آدم بين الفرس والنفس